nyonyeje harayala ko yung haiboza siwana ko sadimo siwana kari ko sako ko tolimo karadio beta vengine kabawala jito bione ko ganko alibari lamba de dogo de ka bare to ka kamera to ko ganko tigi suka mo ngade dum ko batir kante azo ibu ari do ko nebata ton to mika para ya balde il est là parmi nous encore ce soir ça sera boum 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 comme vous avez dit comme je vous l'ai dit encore toujours sur la radio meilleur beta vengine 96.5 FM la radio de référence mais oui on ko toli mon ko sadi mon ko sako mon ko tole dunum engala to ngindre ala ko jakani do nyije ton to mika para ya balde assalamu alaikum alaikum salam bisalmini bebe beta FM bisalmini population Fouta Djallon bisalmini population guinéenne kalawobe kabe woniri wo kalawobe hedade beta FM ouais ton to mika para ya ba balde d'abord min ko taw d'abord wadali mi complet ti ama oui be ton to mika para ya ba oui kono woniri beaucoup aussi dit ton to mika para balde mutar para ya balde si be di tu mutar ngandu ko balde be yata si be mika ko balde yata pourquoi ça bon c'est la même chose ça y ba comme ça y balde comme ko balde anana mo be no maga balde ba jidi be me buy ko inata ko balde ba ouais awa c'est pour te dire mino dirao mino to bay ko india ouais tonto mika para ya balde hande ko référence Fouta Djallon ko référence e galiding ko référence e muradiding kono ayna la fewdo ka sa fewdido murandum mi anda nawnare ari taw darni muradi din darni golleji din mi anda ko ndum mardon ko yom fambe mon be wombe ge sey de gila ka Facebook live haka radio beta FM gine 96.5 FM si tawi a innama ya jebbilo a jebbilo to bay ko wadi ha be indi yo concert ini acce wade ko finde nawnare nde nawnare goto yelotako goto toranuki Allah yo de nawnare are e aduna bay hinaka meden do si tawi be indi reno iden hani renade bay nawnare de ko rabayde bon donc ko ɗum waɗi si tawi tigi o woni tampere jande ɓay minen komin jokki ko wona ko o musique ko mobilisation a wawata mobilisé ɗo noon yimɓe ɓen wona ɗum ɗo no yani de nawnare ɗo no yani donc tampini fota kono ɓay mono wondi e barki tampata a heɓay no feƴƴinira toujours hara campagne oui a heɓay no feƴƴinira hara campagne on va dire bienvenue à Alzoma Koné tonton Mika Paraya Balde haray kasal ɓe ɗo buy déjà landike si tonton Mika no prépare album no eɓɓiɗi fi album fi ko hon ɗum public on haɓoto après coronavirus o si virus qu'est-ce que les gens vont attendre à tonton Mika ils ont dit déjà mais faut que yalla sur des morceaux digo one almost buy heɗi ke mo kam je vais dire on habib fatako no morceau go kadi no ton fi voilà ko morceau ni feɓɓi refewɗo ɗo de buy no nandemo en sourdi ko morceau ji ɗi mi préparé miɗo préparé un album de 17 titres inchallah mi yaltinaymo ɓay no andirɗa no buyno immi dari fi ɓurtugol wallitagol lam nomi yaltinira ɗin morceau ji nomi préparira kadi 30e anniversaire succès de ma carrière musicale donc duuɓi capanɗe tati succès duuɓi capantati komi yoni gollude dans la musique guinéenne tonton Mika haray jamanu no humpa jamanu no wala yo waɗu ngol gallol ngol wona ngol e nanede ɗo puisque piano no takko mon ɗo guitare on no takko mon ɗo langandi ko onon e Amadou Bari wonno ko jogui piano adi yirede piano laggine ɗo o jamanu yo hoolo yoɓe yiiɓu min fo alete min tigui yiide mi hiira guiɗe an public o yiira guiɗe mum auditeur ɓe ɓe nanira noppi mum mi salanta komo heƴe hunde ida andi wano o morceau ɗo miɗo programme mo koko ngam miɗo programme mo o ya piano mais ɗo ko addimi tigi tigi
ko holli tugol to jamao e bido do de mi noto do notango journaliste be Guinée wano journaliste be Beta FM journaliste be kala journaliste yo invité la fi honno bay mido immi dari fi martaba bon mais là ni morso digo no to on tigi mahayni mais mido wa joude toujours fi holli tugol jamao mi Yeta beba, yota nena tipe bebe, fi mo vidida. Usema tena wadu. Yeta beka fi, yota nena yeta be yato fi mo vidida. Pasir kante. Yeta be bari, yota nena yeta be so fi mo vidida. Yeta so yeta bari de. Hina jodi modu, hina ngani modu, kujiku modu, ibu hira. Kokaga, dini adaga ma, kito kambo dai natagan, bika kambo anananan. Wabelong. Yare kangalabe. Mongayas kandela. Yare patako. Yare boje. Ode. Arde Montpellier. Lave, lave, lave. De la vasque de pla. Sériment, yare yari. Yari, esque de pla. Yare jungle boy. Kom, you to jagatu. Kom, esque de pla. Yare lafu. Yo, mette la mer bonsoir. Suka betut, yare ko. Kom de la province esque de pla. Bele lumo, yare korbe. Sagale lamba tigara dena. Besagale, yare ngiriko. Tiamo. Eriko esque de pla. Yare dongo tumba. Lama rumah tinggalane. Wih, pindah esque de pla. Belingalan, yare kamen. Imo bilidan, imo bilidan. Babelong, babelong. Yup.
Akubia partout Akubia Matakau partout à côté de Kubia Zuka Hidayatou. Merci beaucoup Alpha Kubia, il est là parmi nous. Et Bassam Sissi l'autre côté, il est là toujours parmi nous. Merci beaucoup le réalisateur Baké Ramadou, il est là toujours parmi nous. Merci beaucoup et encore merci de l'avoir préféré à côté de Tougué. Oui, ils sont très nombreux qui écoutent la radio Beta à Tougué. Merci beaucoup, mille merci à vous. L'avez 28 quartiers de la commune de Labé. Oui, ils sont là. Oui, puisque vous savez, c'est le confinement en ce moment. Pour tout le monde à la maison. Si vous avez une distance, hakunde madam onge museo. Puisque si tu as ketung gorko nanget so widio nanget so widio kadi atai comme woni sambo. Voilà, il ngandi no hara dum kadi kon vetirta. Ko décret présidentiel ko respecté ko accepté. Wanayo won après confinement tawa dum kadi ko tena boji ni burata durde puisque de ngandi mi do ngandi e ngandra be andra. Hebar bala radio Beta ngine 87.5 la radio leader la radio numéro 1. Bese mutar parayaba fewno kasa fewndi do jama on humpa ko album jelu woni ko yimo don ni ko album jelu woni disponible gila mi fuddi mi wadi album ji jego bon mi wadi di non kadi e yimbe go mais hawti mi wadi album ji mais wadi di do album ji tati ha nay disons si mi calculi bi morceau yero album ji mi jouidi atawa mi tay yayi telen sappo e go ha sappo e didi dino foko disponible oui bon mi anda goddo ko bibbe makko be dudio ko rewbe makko be dudio haray mo mari bura wo mo welde welay do mo jano yeso be fo hay so hollata kono haray mo andi mo welam mi landi kew ko morsto hombo burata welde imo to jidi imo do gambi telimile ko non ko morsto hombo tonto me kuyata lam mi ko weli mi ko burata mi welde tigi Wanene ala ko brandi bima ko kadi morceau don okila le premier prix de la chanson guinéenne ko on morceau don kadi tigi pour mi lancer dans la musique guinéenne mais anda si tawi onon e ba malen si don andindirno ba mal côté du Sénégal si tawi onon e Salif Keita en on gollidi si tawi connexion wadi hakkundeji mom meden andidi kono ko ɓuri mi weldude mi ɓuri mi gollidude e muɗum Baba Mal mi waɗi ɗi concert ji ɗo moƴƴa fof no anndi ɗum ɗon de mi jouidi e Thione Balago Seck on ko woni ben waɗi Balago ko min on ɗo mi jouidi à Dakar ko meɗen gati moƴƴinde orchestre unité ɗo le Ramdan à Dakar ko mi on ɗo guitariste jo makko pendant duuɓi buy alors wono Salif Keita mais yidi mais jouidi kono disons comme les wono artiste invité mi faate andude ko ndo wadi ngal guitar wal no welam ngal welam moƴƴanam ko mi faala le histoire ngal guitar wal tonto mi kapara yaba ko ani ko halda o buyi holota ko ɓayɓe Allah guitar sida jogi guitar a wawi joude guitar ida wawi inspirade ida wawi créande hoorema ɓay guitar rythme morceau mo moƴƴinɗa o ida hettamo ka guitar ko à partir de la guitar wawata ko hettude mélodie on tigi a wawata heɓude mélodie ɓawo guitar ina holoragol ɗum piano ko guitar o woni instrument complet sa wawi guitar a wawa instrument ji luttuɗi fof par ce que min ko guitar mi fuɗɗori piano min gawɗa e guitar la jougol piano ko min tigi joni hoorem piano andi wono instrument ji buyno toon hay balam min ko min tappani hoorem balam ina gawɗa ekkiti mi tappugol balam andi mi anda noon kono guitar wal ngal puisque la mari compital wondema tonto min ko paraya hari ko kam menuisier ɓe yehi ɓe moƴƴini le ɗum ko nanditi guitar wal mi anda si ko non woniri ɗum ɗon hari mi yahay ɗo ka atelier Kawa koto nena Alaji Samake Konkola ko ɗon mi yahay ɗo mi jooɗo mi moƴƴinana hoore en guitar ɓay noon hari mawɓe faala kam mi waɗa musique si ɓe tawino ɓe guitar mbiɗo jogui guitar ɓe guettayno ɓe heela ɓe nahina ɗum ko ya janngu alquran o jannga l'école ko ɗum mi yamima awa kono ɓay hari kullum ko tappin naatino ka ɓanndu welilam moƴƴa
tawi ko mami waɗa alors mi gerdama ha si mawɓe ɓen newnanimi alors ɓayɓe newnanila ɓe maaki condition a juulay a janggay lanna janngude yaha koya yawka université sina ɗum haray mi yaɓirama waɗugol musique min kadi mi jokki ɗum ɗon mi jangi école primaire mi jangi collège mi jangi lycée mi eka université ko on tuma noon mi fuɗɗi yaltinde album a andi bon welaafi ko sattede fota mi fotti par ce que on andi waɗugol musique kamani e tawa hara mawɓe ɓen ko julɓe hay no satti ɓuyi andi ɓuyi kañum no andi waɗowo musique wono ka meɗen ɗo ɗe ko fuyantejo ko neɗɗo haray mo jokkasoɓe alors ko ɗum waɗi si mi holli noon jama o musique ko métier waɗɗeya métier e ɗum hina ɗe métier komi jokki min ha hande mi yara libéré ha hande mi bonnani hoore am andi waɗugol piiji bunɗi bonna avenir yimɓe mi waɗani ɗum ha hande min komi jokki miɗo andi ɗum ɗo ko ɗo mi wurata ko ɗum mi yimmike mi darike gila ko mbeɗi payku mi jokki film muɗum si tawi hande miɗo mari otoje ko musique mi darni galleji ko musique donc wata goto waɗa ko hakkille mum wonɗo jokkude fiiɗum ɗo ɗen ko fuyantejo ko ɓoyɗa na puyɗo puyɗa waɗowo musique o neɗɗo mo andanɗa hoorema Allah no okkori ɗum hakkille par ce que si tawi no woni no janngunoɓe musique ɗo ɗe ɓe heeɗi komi yewtude ko ɓe innay ko gonga par ce que ɗum ɗo no saɗde ɓuuri mathématique yoɓɓidirgol des sons fiyo wono morceau wela fi kono yimɓe ɓen no ƴetti ɗum ɗo waɗi samakala ɗum hina samakala ni ko golle ko sooɓe andi ɓawo ɗo toon to mikko paɗa ba hay si wiyama Senghor hunde jeejaɗo ɓoye bari pantingel gandoma si en wanowoɓe no ɓe wayi hay vraiment ɓe jogui folifeji men ɗe ko folifeji men ɗe ɓe wone gollirde kadi a yiyi no sappo e jowo noga e jowo no waɗi kippu goto kono hande mo ɓe jokki conseil mum kon ɗum woni sombo ɗum toon to mikka téléma ɗum ɗon o mbiɗo sikki an ko feere nde woni ala aduna o hewtino kugo andi joni mo ala feere no satti ka wawa waɗude bono musique ɓawo ɗo a yiyayno ɓe tampi a yiyayno ɓe ŋeŋeru a yiyayno ɓe keronaru a yiyayno ɓe bolon a yiyayno ɓe horɗe ɗum ɗo ko fof joni fayda mutino fi honno ɓay ɓe ala hande kadi heɓude feere no ɓe hollira gandal maɓɓe no ɓe hollira no ɓe fijira no duwa fijirede noon andi no satti donc mi falano moɓude e saayi wono ɓe wuttoɓe tambiji ɓe ekkita sukaɓe wuttugol tambin fiita mulu kono ɗum ɗon o fof wawi gasude ko haray a mari jawdi ko wawa dankorade wono ɓe mawɓe a wawata ƴettude mawɓe joni ɓannamo takkoma innamo ekkite ɓeɗo hara a mana joddi ko yoɓama ɗum ɗon e wawata ɗum fewa adnan ko fewri ɗo ni on andi donc ko ɗin probléme ji fof ko waɗi hande ina gagnanedi ɗo vraiment woni musique de clavier na gagnanedi few par ce que yimɓe ɓuy surtout noon si miɗo joude clavier mi joue guitare haray mi añan non si tawi moyen ala ɓawo ɗo wono Sékou Touré sodayno instrument ji jonna préfecture ɓe a yiyayno ɓe jonna hay paykoy orchestre paykoy ɓe hino ɗo instrument golle on hande goto ala ƴettude instrument jonna artiste ɓe inna golle heɓon ka wuuro andi e wono mar jewle ka men goto innata investissay e fi musique innaɓe ɗo ƴettude ndi jawdi ɗo mi jonna ɓe sukaɓe ɗo ɓe sodana hoore mabɓe instrument ɓe heɓa ka ɓe wuura andi ko ɓay ɓe considéra ɗum ɗo ko métier alors ko métier so a daari hande société ji ɗuɗuɗi Sénégal ko Youssou Ndour
Ouais. goɗɗum ko Wally Balago en famille Thione Balago Seck goɗɗum ko Baba Mal en e société ji notto ɓe mari radio ji ɓe mari journal ji ɓe mari télévision ji imo mari piiji boy lotto quoi mi heɗino tawi mo mari jimɓe capanɗe jowonɓe e gollude ɓe woni e gollidude ɗum ko kanko Youssou Ndour c'est ça a darino henen guine ko hombo jogui ɗum hombo ine wawi innude hay goto fayna donc si woniri noon e watte yiiɗi minen ina fiya men hannde kadi watte wiiɗi soutenen fi o mattaba men anden si ɗum ɗo muli haray koyen heɗo woɓɓe goo a tawa eno hersini ɓuyɗo wi si tawi yaari ni e nder duuɓi seeɗa ni haray musique pular on ɗum ɗo wattinama puisque si tawi wonɓe mo yeehi o ala ekkitiɓe haray ko ɗum woni re'i mi anda ko on ɗumma ɗon ko holno génération fewndo hannde on jamanu fewndo hannde gon eɗen bange non min komi haalata génération fewɗo ɗo ni ko immagol daro hara yejjitani fi o martaba men watta jaɓu martaba men on mula ko yen immo daroɗen fi o martaba men no ɓantora heɓen doole e nder muɗum ko ɗum ɗo ɓurata e nafude ko ɗum ɗo ɓurata e wallude ok jamalaɓe on no faala kallol jamalaɓe on mi hada ko gallolol ngol tonto mikka propose ani kamɓe jamalaɓe on haray hiɓe jenti en nini ɓe jenti en Europe ɓe jenti en Amérique ɓe jenti en Asie nini annon bappo no sutti en no heeɗi en mi hada ko gallolol ngol jonno toon public mo won tonto mikka parayaba ado en ɗumandade min andintinte tum si tawi mi haalanimo Yumma ko Allah
Yuma, yo alla yo be como dine. Nena, uyu yijara. Nena, Nena. nena, uyu yinene, nena, hajama samake. Nena, Nene jara. yuma yeta beba, uyu yinene. Yuma yeta beba, uyu yijara. Yuma yeta bekante, uyu yinene. Manene la. Yuma yeta bejalo, uyu yinene. Manene la. Yuma yeta beso, uyu yijara. Nene jara. Yuma yeta besware, uyu yijara. Nene jara. Oui, merci beaucoup. Merci Fouta Diallo, merci l'abbé, merci Télimile de nous l'avoir préféré. Atari oui, Sokolo, vous écoutez la radio Beta FM Guinée. Merci beaucoup à partout à Télimile. Oui, à Gougoudje, vous écoutez la radio Beta FM Guinée 96.5 FM. Vous écoutez la radio Beta FM Guinée à Parole. Merci beaucoup, auditeurs fidèles de la radio Meilleur. Vous écoutez la 96.5 FM à Kindia. Merci beaucoup à Dalaba, merci beaucoup Pita. Ils sont là, ils sont à l'écoute de la radio Meilleur. Beta FM Guinée 96.5 FM, la radio de référence. Merci de nous l'avoir préféré. À Pékin, Talibou Manka, Talibou Bess, Nyartali, Ikotaf, Syndicat, Dinora, Yombol, partout à Dakar. Oui, vous écoutez la radio Beta FM Guinée à Banzoul. Merci beaucoup auditeurs fidèles de nous l'avoir préféré. On vous dit, Kosa di mon, Kosa comme mon contrôle, mon radio, mon Beta FM Guinée, Guinée-Bissau. On vous dit, Boynoto, Kubati Kunsa, Travail de Casa Familia, 4 jours de normal. Oui, vous écoutez la radio Beta FM Guinée. En ce temps, à côté de l'Italie, on vous dit, Buonasera, Buonasera, Buonasera. Vous écoutez la radio, mais toujours à côté de l'Espagne, Diamant Canto, Palerta Kunta, Uno. Oui, Beta FM Guinée 96.5 FM. Vous écoutez la radio Beta à côté de la Chine, on vous dit, hi-ho. Vous écoutez la radio Beta FM Guinée à Pakistan, Arabie Saoudite. On vous dit encore assalamu alaikum. Kaifa haluka? Bisa di ala Sarafil Musalina. Bimar Makuratin Jiddan Beta FM Guinée 96.5 FM. La radio de référence. Si vous nous écoutez à Télépoulou, Bangana, Dorota, à Télécorée. Oui, on vous dit Kamama, Kaipalma, Aninu Kende, Alokende. On vous dit Tanale. Si vous nous écoutez à Kankan, Kurusa, Manjana, on vous dit encore Haïti. Barado, Iaka, Beta FM Guinée, vous écoutez la radio Beta FM Guinée à Kindia, Mafreya, Forcaria, on vous dit, Watatul Mativani, radio Beta FM Guinée, Inameme 96.5 FM, la radio de référence, la radio leader, la radio numéro 1, Beta, partout là où vous êtes, éléments que vous êtes, on vous dit, thank you very. Tontomeka, Nianda, Tontomeka Pakayaba, Femodo Nini, Sitawi, Bui, Tawu, Be Ata, e Podam, Bui no Ata e Podam, Nianda, Kohundu Tawi, Kopo down Joni Domini, Kopo down Dronu, Mihanda Kondo, what is the vote? High won't ever music you go, better bed after better Kopo down. Ko oki dole podao. Hiden hadi dirai. Ma yoten gonga didi enermu. Right. Si tami no sérieux wadaka e révolutionano o musique o culture peul. By andi hari bawodo wano musique pularo abetake der boîte de nuit. Hein? Wano 1993 mi hebi hakki anda okkimi o clavier. Hein? Mi essayi ndargol no mi beydira accélérera tawa musique pularo yimɓe sukaɓe jiñanayi ɓay disons ko sukaɓe gamata ha awa sukaɓe jiñanino yi mo ay mi yayi no jougol dans les boîtes de nuit surtout à Savatou par exemple hari ko ɓen attila ƴettude naɗanmi ka nder studio ɓen ɗam mi branché ka sono mi joue à clavier o
yimɓe ɓe immoama tawa no wela ɓe yaari no ha no mi ekkitiri no rika en mi ekkiti ceerno mamadou en ceerno mamadou noon ko mo mari hakkille moƴƴat himo yiɗi kadi ko woni wadde ko o etti etteteɗen fof o golli ɓayalaka o yarani fi gollugol ɓayalaka mi naɓani mo min komin gatti mo nawde sénégal naɓimo tenen guine bissau gambie addirimo Côte d'Ivoire ala kam e yaali Sierra Leone hen fof kam yaheno o mi naɓoreno ko ni o woɗodiri e jama o o ɓurti gollude par ce que secret ji no woodi fi ekkitagol laɓɓingol hawata o wawi fi muɗum fota o yi hande sukaɓe fof fayda no ɓurti jokkitude on gol lawol ɗon quoi donc o pooɗa ɗo ɗen hande hina inɗugol tun juré clavier hay orchestre on sa nani a taway ko pooɗam wona waɗede ko fi honno ɓayi ko ɗum ɗon ɗen ɓurtata jiñinde paykukoy si rythme o woni rythme ɗaatuɗo ɓenna ko yurmede pandi quoi donc ɓe jiñata fota alors ko ɗum waɗi hande ko ɗum waɗi doole heɓike moƴƴano e martaba men mi anda ka safrede ɗo so tawi ko honno onon tonto mikko paraya wondirɗo kañum e BGDA son est ce que ɗon humodire maɓɓe est ce que ɓe wattila e mon est ce que jama on est ce que autorité ji ɗi no tambiti on ɓaygi on wallitike on tambitike e tigi o min ala ka yoɓede joddi amen si tawi hara wano yaltinɗo wano si album ko wakkiliɗa ko fou a formi yimɓe tawa hay joni ɗa jokki fi o martaba si hewtiɗo yoɓugol BGDA si ɓe addi droit d'auteur a heɓata hay 2 millions de francs guinéen hara noon wono ɓeɓe sénégal waɗuɗo hay 1 album ma 2 album yoɓete hitande ɓe wono 20 millions de francs CFA si ɓe yini artiste guinéen o neeɓi e nder ɗum ɗo kanko hay joni o ala hay fus ina fotto artiste o ko jokkuɓe artiste on woni ala wadde devoir maɓɓe o fi wallitagol artiste o on andi donc ɗum ko probléme ñano joguiɗen ka meɗen artiste ɓeɓe wallitaka sa yeeyi artiste o no yaltina ɗi album ji nanta inde yiiɗe naɓe leyɗe ɗen fof arta ɗo tawa si on ɗo nawni ko SOS inna jama o kafidir 5 000 10 000 20 000 fi yo yawo ñawnoyo tawa ene yumbi no satti yo Allah danda mo kala voilà ko ɗum waɗi si tawi hande sukaɓe meɗen ga no immi dari fi ta ɗum ɗon kewtam ta hewtuɓe artiste ɓe luttuɓe awa monsieur Idi Bari mi fanno ka haalde kanko e yimɓe buyi jogaɗe hiɓe immi dari fi wallitagol fi tammi heɓuɗo sugu ɗum ɗon ɗe prépare 30e anniversaire o ndaara ɗon ɗen no mi wawira immade mi gayna goɗɗum mbi kadi hara mi gaynana e hoore am no mi kippira ɓeygurande mi kippa hoore am hara e nayi mi toro on andirala toragol sa yi buyno inna par exemple nde ñande mi nanno goɗɗo no posanami question espace innami o bon mi fof mbiɓe sukaɓe fof mi yimɓe keɓe darike ɗi duuɓi fof miɗo gollude haɗi no mi accirani musique mais musique on min miɗo inni on mi fillito kadi musique on ko métier am inna mi ƴetta ɗum ɗo mi waɗi fijindaru ko guesa mom banni voilà ko yimɓe ɓe ƴetti ɗum waɗi fijindaru ko métier comme tous les autres anani donc mini a yata hande mawɗo commerçant jo o inni o heeɓi duuɓi 50 capanɗe jeego capanɗe jeeɗiɗi ha jeetati ha jeenayi o inna waccita commerce makko o jooɗo ka nder suudu no waɗi en nanani donc min kadi ka métier ɗo ñande mi ronki métier ɗe mo andi mbiɗo tori noon Allah yo Allah okkoran feere no mi accitira hara mi heeɓi goɗɗum go ko mi waɗa fi wallita ko sukaɓe am ɓe mi innata ɓiɓɓe am ɓe yo yawaɗama jallaji min Allah danda mo kala ɗum ɗon ɗe miɗo liggade Allah waɗi mbiɗo yiiɗa
mi wawi kadi ko mi woni wadde ko no welde kadi yimɓe ɓe ko mi wadde ko donc miɗo jokki fi ɓurdi mon wadditade ɓeydu rende ha ɓe gayna goɗɗum. Oui. Merci beaucoup Tonton Bik, en tout cas ko komi wi on ko dunere woni ko yiidude ko dunere woni ko tettidude mi rappela on ko raɓɓiɗe ɗo e jolitude Tonton Bik Pakaya ɓe waɗana en gallo fewdo kasa fewdi ɗo Youssou o won ministre de la culture mais o arti kadi hatta mo wadde galli makko ɗi mo yewde États-Unis mo yewde France mo jokkiti programme ji makko ɗi mo jokkiti golle makko ɗe kono enen buy haray koko ɓe wi ko no opposi a waɗa goɗɗum seeɗa ɗum ɓe nawa so feƴƴani ɗum ɗo seeɗa ɗum ɗo waɗa ni wattitirni en tout cas gogo Allah muyama konko ɓe hendoɗa arti se rewata lawol si a wallata tafallu mo wallata tafallu yeɓatɗulam haray meɗen heeɗi on Tonton Bik garlol fiijentiɓe ɓen ka ɓeta ɓen guine ale may
Mashallah, très nombreux. Cerno Amadou, io dalla la yimbe pita, si koyadu kanene, anjena bonuda. Oui. Ya do kamene. Miyana ta mi biko ta kohoto, anjena bonuda. Ya do kamene. Ya do kamene. Ya do kamene. Love it. Ya do kamene. Love it. Oui. Hey ya oki. Malutsa dondama, yari ya. Arden kamene. Love it. Yeta beba, io donna yeta brutta, si koyadu paraga, anjena bonuda. Kala, banana de Rama, io donna la jaya hasa, si koyadu paraga, anjena bonuda. Oni mimi pala mayade, mimi fola mayade. Merci beaucoup. On va dire Kosadi, Kotoli, Aliou Garambe avec sa femme. Ouais, quand on y a un gerte, quand on a un red. Net de la caisse ou Harry, on va mis comme il va la haute de Congo. Il n'y a pas de blanc, ça va être à l'honneur. Aujourd'hui, ils sont à l'honneur à tout temps. Puisque vous savez, voilà, il est là-bas pour le moment. Oui, je ne sais pas si c'est 2 jours à Garambe, 3 jours à Safato, ou bien si c'est 1 jour à Garambe, 3 jours à Safato. Mais c'est net de Jambi, qu'est-ce qu'on a voilà. C'est qui colle la fereng, à qui la fereng, voilà. Il n'y a pas de blanc, car Radio Beta Femgine, 87 mois de Kavem, Tierno Bobana, il est à l'écoute, Grand Amadou Dara, ils sont tous à l'écoute de la radio meilleure, Beta Femgine, 87 mois de Kavem. Merci à vous, Facebook Live, vous êtes très nombreux qui écoutent la radio Beta Femgine, 87 mois de Kavem, Daka and Daka D, ils sont à l'écoute de la radio meilleure, mairie, mosquée, oui, Konkola, Kurula, Les Sare, Dosare, Domora, Dombi, Malaya, Ndiolo, merci de l'avoir préféré à Papa, mais oui, Koulidara, vous écoutez la radio Beta Femgine, 87 mois de Kavem, Dongol, Kalduyabe, Dongol Dayebe, vous écoutez la radio Beta Femgine, oui, à Fadi, Horesala, vous êtes très nombreux qui écoutent la radio Beta Femgine, dans le train sous préfecture, vous nous écoutez à Popotara, Yari, merci beaucoup de nous l'avoir préféré à Abia, Garambe, Daralabe, oui, vous nous écoutez sur la 87 mois de Kavem, à côté de Dale, Tunturon, merci beaucoup, Noussi, Kalan, Sanou, vous écoutez la radio Beta Femgine, Beta, Kohabo Werto, Boto Monotako, 87 mois de Kavem, c'est la radio qui fait pour que les autres rediffusent. Beta, c'est la radio meilleure. Beta, c'est la radio qui informe, celle qui vous informe. Beta, tonton Mick. Maï! Ouais. Bamo ba ti jallo yidari baka yidari ka. Come poquito no yaru golgara. Poquito no yaru golgara. Ino hano ine.
bere Mi bere suri la mami da bere jodi. Ai, ai. Mi yo mi makko da bandi ko de mami. Para que do wo do. Que do wo do. Mogi di ba o da da. Mogi di ba o da da. Vamos, Yellow. ¡Ay! ¡Pasa! ¿La ves que se va? No sé que se va. ¡Ah! ¡Mike! Ah, bueno. I go to say it now. Kada me ko say ya da bi masa ya. Saru Dakar, Bala Zara Dakar, Leon La Bejama. Hey! La Bejama! Embale, so the world song with me, you get on here. Come, Mama, what they are doing, Mama. Baba, Abdullahi, Otto Jello. Kilo mo tu na gabi. Mojini mo na. Why? Mojini mo kesida. Better! Mojini mo to. Don't want to skip the plot! Mojini mo kesida. Vamos, Jallo, si jambata Jallo, Vamos,
si jallo aradi bakal galika. Jallo mo jallo si jallo warari jallo warai ka. Ay. Ino mo dulo ko pina. Modi di no. Modi di no. Sama. Oui, la bay no compliqué c'est là. Oui. Mais les orchestre pionnier mais vous Oui. mais aujourd'hui quand orchestre pionnier on m'a mené dimi deuxième formation il était le Silistar là-bas. On m'a bay Silistar woni do orchestre Kolima yi be go iwito on m'a be yetti me mené dimi super Kolima là-bas. Awa ko no mi yaari ha mi yayi disons mi jouiri mamu Pafin Jazz ko ni mi yaari ha mi yaari Sénégal mais moƴƴini le Ramdan de John Balago Seck ko ɗon ɓay mi wiwi toon noon mi ardi ko on tuma min préparé au morceau au album plutôt Sarsa Wure Kaba avec le super Kolima Jazz. Ok, ya problème to mi ko pakaya ba radio de makko nen ko leer njula ben nu len wona ko tinde ngi ngarta jukkito de wa ata piske ko en direct piske ko live hay si tawi sonna le garam ben sawdade do mi kayna ta mi wawata ko no hande a ekkita wawa ya problème radio beta fem gine 96.9 oui beta fem gine oui tonto mika mi anda tonto mika kono wondu wi do wono gadi mi Ay na kini ouais Betama. Hey. Allah badare Ala no ke batalla de minanire, minanire, minanire. Kope yang ko tu dikira demi, kenela yang ko dah demi. Ko ayo, yo ajibu, ini to lang. Sini ando na ba dinalo, ude na ito na talo. Ko ngam na mo labi ni gute, ikiti timi chiti na ni. Kumadang ka yung kakubutin, ini ko tulad na ide. Kawitan ka lahat ko din eh, ako na mawana may man. Kamde ko kong kamuda, ini ko pangamadan mo, hindi na kagogit si kapatid. Kumadang ka te kakubutin, ini ko tulad na ide. Kawitan ka lahat ko din eh, ako na mawana may man. Kamde, kamde.
ko yimɓe ɓeddaɓe wote ene ɓe dullanayi so mbiɗan kala han ko deyne anduɗoma wone mayma ceerno Amadou Ismaila otomani simba membe e kankala be otomani imba membe yoro be bote ene be dulla na ine kawi na kara han ko deine andu na ma wona mai ma Ali kali kebutuhan jadi engkau. La radio de référence, la radio leader, c'est la radio qui innove et la radio qui s'impose sur la fréquence magique, la radio meilleure. Oui, on va continuer toujours avec Tonton Miko Parayaba. Oui, sur la radio meilleure. Oui, sur la fréquence magique, la radio Betavem Guinée 87.5 FM, la radio de référence. Partout là où vous êtes, et la manière que vous écoutez la 87.5 FM, la radio de référence Betavem Guinée. Et donc, Radio Beta, FM Guinée 87.5 FM, la radio leader, la radio numérique, partout dans le monde, partout, sur la 87.5 FM. Merci beaucoup, auditeurs fidèles, merci beaucoup, auditeurs valeureux de la radio meilleure, Beta FM Guinée 87.5 FM, la radio de référence. Oui, Beta FM Guinée 87.5 FM. Tonton Mika Paraya Pa, mais anda kasar video, Murandung Koduani, Nohoi, Jakatako, mais si oui, fewdo kasar video hat yutude, bawdo hariko artiste bebek, yobata fonctionnaire bebek, kon hande fonctionnaire bebek ayay buy haray déjà anda dum se wolido be holata ko piske haray buy anda buy yay nani ko be yewtata mi anda hay ko hono woni gerdude ko hono wona gerdede on explication maɗon ɗay min mbiɗo manditi hunde wotere c'est que e saayi lanɗo on ƴettuno artiste ɓe puy naadi ɓe fonction publique fi honno fi yoɓe heɓu joddi maɓɓe ɗi naɓa ɓe forma ɓe ɓe janna woɓɓe faalaɓe wadde honno bono IPS ekkito menuiserie ma ekkito honno ononantela mécanique etc ɗum fof haɗi waɗeteno ɓawoɗoɓe fi encourage gol artiste ɓe kono joni andi artiste hikkinaka nokkugo ko ɗum mi darata yurmede buyno gaaɗen ka meɗen angal anditugol ko devoir ɗum sa daari hande hay se daari fi bange fi la protection quoi, c'est-à-dire fi wono la protection de l'environnement par exemple hande hay e goto immaki dari fi muɗum ɗum no néglige no jokka tum fi naɓɓugol kange jama e bauxite yeykita tagge on wawata wuurde ɓawo ndiyam donc a disi leɗɗe le ala ndiyam saɗata donc ɗum ɗon on sa daari kadi hande a taway wono haɓe du undu men hoore dimma ɗum sa wattanani yiiɗi sa waɗani yiiɗi plutôt a taway fuɗɗike ɓeydude ɓaydan kaka c'est pas normal
ndianda lutiri jon tigi tigi on tele côté Sénégal ha Gambia ene tele nga do be ma dum jokku ciango ngol wala si jeeri do jokku ciango ngol dara andi donc dum do fop ko andi people on ina e tele ma bangi musique ko négligence no wada e bangi de fop mi apprécier dum don de mi wonana fi mu ko e watta yiri no wandire yaltine leydi men ɗin e tampere andi min musique komin wadde ko suɗum fof no tawa toon andi o album par exemple ñokol badian komi wanno kaminata inne golle andite si leɗɗe ɗe ngala ndiyan na saƴata si ndiyan na saƴani canɗi ɗi heɓata si canɗi ɗi heɓa ndiyam yimɓe ɓe wurata eɗamanti ɗum ɗon fof ko fi attirgol attention yimɓe ɓen e fere telema ɗum ɗon donc e nder musique on hande fonctionnaire ɓe ɓen si a inni fonction hari artiste ɓe yoɓayno fonctionnaire mi inneteno yeytiɗoma ɗum ɗon o trompique par ce que na hari artiste ɓe yoɓata fonctionnaire ko woni noon hay no woduno artiste ɓe puy natanoɓe fonction publique fi yoɓe waw heɓude noɓe débrouillera hara ɓe accitani fiɗo martaba men encourage ko yimɓe ɓe fiɗo martaba fewno ko sa fewni ɗo so wattaniɗa hari ɓawto ko kolima jas wonno labbe wattanila soya star je sais pas kono bono mamum ko parfinga wonno ton wonno non wa hayɓe Conakry ha yesto mi anda ko on ɗum waɗi fewno ko sa fewni ɗo ɗum foppo muti joni mo ɓe jokki e koro mum ɓe ɗum mum e tele ma ɗum non a yejjiti mi yewtunoma fi orchestre orchestre o hari so no wono renouvela ɓe ɗaɓɓayno instrument ji kesi ɓe jonna orchestre jiɗi ko ɗon yimɓe ɓen a heɓay courage gollugol mais kono a indi a waɗa musique amara guitare amara piano amara sonorisation kono waɗirta musique donc sa calculi ɗum ɗon on fof a taway no satti no hulɓini ko ɓurata e wallude fof ko si geɗi wawo wallitade fi e martaba men ko ɗum woni martaba men on no accita martaba men on est ce que noon ko autorité ji ɗin accitindi e martaba men on ka enen tigui jamaoji ɗen accitani hoore men martaba men on e tigui sa daari a taway hay ɓawɗo nomi expliquanima noon wono sodugol instrument ko état on tigui sodeno instrument jonna fi tambitagol martaba e kono si tawi hande hewti woniri ni ene no wodi jogiiɓe jawle hara anda ko waɗa jawle ɗe no way sodude instrument jonna sukaɓe ɓe fiita o martaba ɓe mum ko ɗum woni alani ni ko ɗum woni mo ɓe haaja kay ɗum hande tiiɗina fi ɗum ɗon si tawi le goɗɗo perdi ɗengal makko ngal ara hey fu o heddora mo perdinamo mum on haray o perdi annawola kara o ɓike koye ɗengal ma ngal rewata Allah ko nani si tawi a wi a reway Allah e ɗengal ngal a nanata a heeɓi Allah yeɓardulam mi anda fewno ko sa fewni ɗo tonto mbiko paraya ba ɓawa ɗo galli ɗin hari ɗi manno inde kono ɗo fewno ko sa fewndi ɗo mo ɓe yimay tu woni si o wiyama Alpha Yaya kotoli moɗon labesare kotoli mon Alpha Yaya kay tout le monde a répété tout le monde a sadde so daari gallo wiyetengol Nina oui wona non kono hande mo ɓe yimay culluy ɓugo toon culluy ɓeyata kon ɗum woni muradu ɗum kon ɗum waɗi ɗo muradu e ɓurata feƴƴata komi haalani o ko mi innino ka début iɗen mari probléme on ko honɗum sukaɓe ala gollude ɓe ƴetta musique on ɓe waɗi métier ka ƴettuɗa waɗɗa métier ma o a golla waɗa sérieux e ko wonɗa gollude ko ko goɗɗo gollata e a ɗaɓɓata ko ala ƴiyan inna heɓa e doole ko ma ɓe ɗaɓɓa ma ɓe imnoɓe daro par ce que si feƴƴi men menen comme wonɗo compositeur de tigi mo kala a yiyay ɗo goɗɗo no waɗa gallum ɓe artiɓe fof jokka ɗum gallum ɗo ɓeyna ko ɗum woni musique donc ɓen ɗon ko fellitotoɓe haray ko fellitotoɓe to mais jogotoɓe
inna joni yo mi calcule mi waɗa wano par exemple o morceau dara miijiɗo inna hande accimi waɗa sugu ɗum ɗo gal inna yomi compose wano o morceau Mariama par exemple ko une histoire réelle ɓay ala ko ɓuri sattude ka aduna ɗo de si a yiɗi goɗɗo on ɗon suɓike marɗo jawdi accama har alle ko Allah joganimo giggol laaɓugol ngol an miskino joganimo giggol laaɓugol ngol kono jokka jawdi voilà o jokka jawdi o tektoma donc an ndi no satti no yurmi alors ko ɗum waɗi min mi jooɗi mi composé o gimol parce que mi nani histoire no racontiri no histoire tawmi no yurmi la seule manière fi rippugol ɓernde makko nde kadi ko compose heɗi to moƴƴatino ngol écoutez ça auditeur fidèle de la radio B c'est parti à nouveau mi yiɗunoma fota hay mino fiiti fima fota mi nanatano ko goɗɗo halanayɗona hersindami yesso ayme hajo yo Mariama mi yiɗunoma fota hay mino fiiti fima fota gikkol mi falano kanda ko woni mi yejjiti komi peetuno fimada mi yangi fima ɓayri miɗo yiɗuma huccanno mi fewtage o marɗo jawdi ɓay mom mari jawdi ɓuri mi ja ndaramo tertorami ɓayya tawi min mi ala goɗɗum kiyo Mariama Come vedo una fimada, mi yangi fima. Bairi me do yidoma. Tawa koya etsena ye so kai bega yo. Hida anduna kiu bego no yidi mi foda. Mi tetti be possa bumada. Etsina mi yeso ai. Tawa koya tampi na yo Kiyo Maria Ouais, tous les Mariama, ils sont très contents en ce moment. Oui, Mariama. Viete de Mariama Bendu Wilti. Mariama. Mariama. Tatampi na yo Mariama.
Merci beaucoup. Merci, merci. Oui, merci. C'est une histoire réelle qui, en tout cas, Tonton Mika Barayaba a été, en tout cas, choisi de santé pour dire attention, pour dire encore aimer ce que vous aimez et encore de ne pas aimer ce que vous ne aimez jamais et encore restez vous-même. Vous n'avez pas besoin d'un conseil. Oui, BTV Guinée 96.5 FM, la radio de référence, Gigol, Nohulbini, Gigol, Notanzereni, Gigol, Kotana. Ali Bari, Odarana Ilandong, Anatandang, Ablaye, Kankalabe, oui, Ablaye Kankalabe, Omaza, Otantomik, Parayaba, sur la radio meilleure. BTV Guinée 96.5 FM. Ali, est-ce que tu es prêt? Est-ce que ça est là? Tontomik, Parayag, Nare, Tontomik, Parayag. Be walliti yimbe ben may allez BTV Guinée c'est Baba Galle 87.5 FM Baba Galle allez Babalde mita de mek paraya Babalde goro clavier yima o hitade ina watade hitade o hare no lewrube mo kala mo bayno yetayno au moins un minimum be mo mi dirayno be addanambi labe ma be wala ka content be na ndo ko mettere ame hare no be fotini la badgol andi dum do marki la fota ko mi andiri ko gonga kanko jettuno kanko kadi jettuno guitar o neddimi onni maître ino mi ɗo leddi on ko ɗum ɗo mi yetti extérieur hay mo yehi Angola o andi goɗɗo wawata yejjitude waɗanede o andi donc ko gonga ceerno Mamadou ñande go leddina yo guitar neeɓi fota o andi e kono hina ɗum ɗon tun yimɓe duwa jooɗade ɓe waɗa ko kare mi wi ko ɓe torotako min sa yimɓe ɗo continue de golle hande mi wurata man jallaji mi waccata goɗɗo kadi fi o ko rangoy mi non non si mi a neɗɗo wakkiliɗo mi ɓurtete encouragé de ko wakkiliɗa ko par ce que ara ida mérite encouragé ko mais kono innugol ko fiya hokkoram mi waccirtama mi wowta mi wata édité tugal ɗo mi yande fo ha commerçant ɓe ɓuuri woni laɓe ɗo nantuɓe yimɓe mi waccani ɓe fiyoɓe hokkoran jawdi non mi waccani goto andi ko devoir on min wadde wono morceau ji ɗi nanɗon ɗi woni morceau yawɗo maneɓuɗo fof ko waaju ɓay heyo morceau mariama ha ko waaju jikke bonnatake ko waaju morceau gambiwol ko waaju etc etc fima welila ko waaju hay keyna ko waaju andi mbiɗo haalna woɓɓe sa remata pomme de terre mi jaɓita jeeyade bon ɗum ko waaju piske ko remoɓe pomme de terre ko timbi wolana non donc e tigi tigi o fi ɓen noon o mi wawata haalude yoɓe waɗu mata ɓe waɗu si ɓe faala ɓe waɗu si ɓe faala ɓe accu a min ko mi waɗi devoir an o ko ekkitugol ɓe fiiɓe ɗa yoɓe heɓu kamɓe wuuro voilà oui so wattani fewno ko sam fewndi ɗo est ce que haray ɓen no jokki ko wajino ɗo ɓe ko eno wajoɗo ɓe noon est ce que mi nana woɓɓe maɓɓe no yettaɓe Diallo Soulaye yette Ba en Soulaye yette Bari en Soulaye yette So en Soulaye ɗum aray leñol fof wiyama Soulaye joni mi anda si tawi ɓen no jokki ligne éditorial mo jonnuno ɗon ɓe on no ɗon on téléma ɗum no mi haalante tun ɓe jiñay ha ɓe jiña ɓe yalta cadre yalta kamɓe holli ɓe ɗo par ce que min mbiɗo yamiri ɓe hunde wotere watto yenno e nder gimol watto waɗu ɓaasi e nder gimol yimɓe ko nafata jamma o ko ɓurtata wallitade jamma o e nder koɓe joggi waɗo jokkuɗo commerce sa encourage mo e nder commerce makko o hay ɓurta heɓude doole o inna a yo ɓurtu wakkilade sa tawi remowo e nder golle makko ɗe encourage mo o ɓurta
gollude japar bla mi anda telimile ni be jentien meter lari telimile be jentien mi fala telimile fi jenti be ben gilande ma telimile ka sare ha telimile no didori telimile mi anda d'abord ko di kondo l'histoire telimile on puisque mo bene yote ko bala bueno telimile yimɓe ɓuyno haala ko haali kono miiji to telimire yimɓe ɓuyno miiji si tawi telimire ko Fuuta ma telimire ko Baskine ka ha ina on question alors min ko ɗum waɗi simi inni ha mi holli jama o telimire kadi ko laggine min telimire no ani mi wasi ko Fuuta ha ko ɗum waɗi ka depuis miɗo ina yawgol ka faala hina anigol ka muɗum min ko Fuuta Jalon fof no welanmi lagine fof no welanmi antuna morala telimire mi ya ko ɓay telimire welila mi heɓuno jikke telimire ɗen jikke nomi yiiri ɓe noon ɓay ɓe innayi ko Baskine kono ɓe teddinirinmi wasi ko Fuuta mi woni donc kala ka welo welo woodi wata jiɓo haray mene ko ɗum ɗo welata men waccugol japar bla donc mi andintinte ɗum mi programme ɗo telimire kono miɗo wawma yimande seeɗa telimire hara ko rythme mi jokkata a seeɗa ni tout juste fi hollugol ma kono mi moƴƴinirimo ngol yawgol ka faalaɗina kañugol ka muɗum min ko Fuuta Jalon no welande laajine fof no welande gacceraɗo woni haccanamorona telimire yimɓe jalluɓe no telimire ko gandal no telimire ko potte no telimire ko bamtal no telimire jokkere genna no telimire gacceraɗo yimɓe senta dabarera yimɓe guguje dabarera sare kaliyo dabarera yimɓe santu dabarera consatamiyo dabarera ɓe dara manaki dabarera ɓe ɓuruɓel dabarera gacce dabarera meter lari bedana depuis telimire ka sare Umar Fafana
Bosya kata mon grand, c'est secrétaire là. Alpha Marbino. Modiama del Socorro. Abdoulaye Sirima Landana na chama madu Kohombo kani Kante Landana na juera tu Kohombo kani Abdoulaye Sirima Landana la chipa mende Kohombo kani dede Yetta de Jallo Landana la chipa mende Kohombo kani dede I got her. Oui, merci beaucoup. Merci l'abbé. À partir de là, on vous donne les numéros. Vous pouvez appeler et encore poser les questions à Tonton Mika Parayaba en direct, en live, sur les deux numéros que vous connaissez, 624 13 17 17 ou 664 63 63 11. Quelqu'un au bout du fil. Alors, Ndiara Magoy. Allô? Oui, il y a pas de problème, mara hodu mono dude automatiquement bon ko jakan kedden ko jakan kedde ko tay pour jakan biye ya pas de problème allo Ndiarama allo bon ali bari bacce mamar be dartana e bawto muradi ding kon wonir tom piske auditeur be bengi be jenti ngi be fala tawdede que radio beta fem gine 96 bonde que fem la radio de référence mais doy dum day goddo ko yobde ton do mik para mi tekki dum goddo yobde allo Ndiarama allo Cheikh Aliwa oui inde mon goddo no do men Ibrahima Touré Diallo de Taïbata oui Taïbata dana la Taïbata alhamdulillah mais wi on ko toli naam naam merci beaucoup. Wonti ke fata be kadi ide wondi mi dotorium Portugal wallitagol lan comme joki ko. Merci beaucoup. Bene wobe kono ko bogola on jarama. Jam to nginde mon konto wonde mengino dude. Mamata ramata itirande mabase ya nam. Allo Mamba bata jarama kono way jam tu dala be PCA be foppi be jam ok merci mi wetti ke fota. Merci beaucoup. Mamadou Ramata depuis PCA beta be ngine alo jarama koy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarama de Eyo inde mon konto no ngene dude men. o mi cerno Boubacar Gila Bendele Nam beta no wi on ko toli. ko adi konta mi salmina don ko do mutaru paraya ma babe amen mawbe mutaru paraya Nam. Dari karo Mamadou Ramata ibro do mo joyi do tani tonto mi mik paraya e bolle mabbe rek. Nam. Gila taka kadi ko be do mo men don kadi ka en gawri don kadi hay no yetti Nam. ko
barki yalla joni mi salmini ko wummiɗo yettono wattani kooli ko kay aw o weltanama teleta merci beaucoup merci beta fm gi nekk ka 624 97 17 ka 664 63 63 11 awa jarama mi haalanoma mi jaboto non ko wawanta palla ko waɗugol ɗiga leggal kasa kasa mo heɗo day ndemo Aliou Garambe yewtane lam sirima so accata wujjugol mi jabitay jaja Enjero d'abord, enjero pour tonton Mika. Oui, pas de problème. Amen. Kena yo kena jabita jaja yo kena okata muri yo kena atoda tabongo yo kena atoda tabendo yo kena anabota na chidiba yo kena anabota na ngamugol yo kena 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 yo kena jabita jaja jabita jaja Señora Tatibi, Villamita ya. Ewan sang, Helena Millotón, son soldada la Mercedes, Villamita ya. Beto no tumba, yo también la me la miro. Sono battaglia che tanzini, Sono basecata. Perché io dalla lansima, sotto il contatto che internet, di capite. La Mercedes, Villamita ya, Villamita ya, Villamita ya. E dimmi Malina, io non è la meningalante, sono andata alla ponte te, Villamita ya. Vedete ya, io non è la cima moda, sei arata puru, Villamita ya. Villamita ya. Beleluma, yo donne la Merico, se gara da sagale, Villamita ya.
bijabite jaja, bijabite jaja, bijabite jaja. Serima, Oi. yo bana na timbe membe, seyara takamoto, bijabite jaja, bijabite jaja, bijabite jaja. Oi. Sandela. Ela Yunus Andela, Tanala Andela Tong. Hey. Dan tu kau invitation na sama dia. Nam. Mon commandant, tu m'appelles un garçon. Terus mama kau. Nam. Nanti tu nak lagi. Ada tu saya kudu. Mengari aku ya. Jadi dong dekat mobil tu. Nam. Ini kereta dia sekarang dia. Dar bisa kita jadi. Nam. Ada mobil kerja kerja mengawal di depan orang. Nam. Mulai untuk menanda, saya kira bukan punya lagi. Nam. Ini mau bodoh ini dong. Nam. Anda balik duit, mana melengan di balik duit. Nam. Mau biar kemana? Tak kali kemana? Nam. Kalau kopi kerja tahu, nanti kemana dari saya. Nam. Kono wodi. Karena mi dari orang macam ni. Jadi ini dari kok minggu kemana balik? Nam. Nanti lagi. Merci beaucoup. Merci le commandant Yunus. Yunus Andela. Ouais. Merci. Il n'y a pas de problème. Aliou Merci, Garambe. Mr. Louis Garambe. Ouais, il a fait une geste pour se donner. Il n'y a pas de problème, on va continuer. Alors, Diarama. Alors, c'est bon. Oui. Alors, on va te dire. Alhamdulillah, inde mon compte de domme. Comment on va le faire pas de autonomique? Nam, kotoli mo modi mo mat gando. Il fait autonomique. Modigando. Na autonomique. Kono ay guerrier. Wah, ça va très bien. Ok. Autonomique. Sinon, il faut aller voir notre moi là, il y a mon édio. Ah. Ah. On Ça c'est pour toi. Il faut écouter. Merci beaucoup. Oui, Il a andi gando oya clavier ala node. Kono mi do ma andi tinde tu gimongol pay seri ma bisiki andal ko gimolongo. oui. Mo mara digay mo ne difu, mo tampi kay digay mo ne difu. Ara tawa gore joma, amara na ore ma, lubota madoloke, amara na ore ma, oina ma. Kominji, anji, konike tutung, kochonchi ma. Foto, kalawol, imo visite imbe ma, oina ma. Tase kanang, tanyo panang, talajanang. Mo mara digay mo ne difu, mo tampi kay digay mo ne difu. Ara tawa beltino ma, hila marina unudo, luboda mo masima ko, amara na ore mo, o ina ma. Bino mariram difu, mi wawata, mi fokiti. Bamba nang domada, sudo da kalabutane, potong kalawol, himawundi jiu bebui, apiata, ayanata, ajatata. Ajabitata ko kang kuji deviyo, mo mara digay mo ne difu, mo tampi kay digay mo ne difu. La prochaine fois je viendrai avec le clavier. Ouais, formidable. On va continuer toujours avec les auditeurs sur le numéro 624 13 17 17. Alors, Diarama. Yana ko tamo ngajaram. Eyo, mama la poche ire poponera. Ido wiya ko toli. Salmini om mo dimostra para ya. Nam. Mama labo. Elma. Nam.
an kala ko betu andina yimɓe ɓen cottani amen Naam. ayi ɓen cooliɓe ɗon Naam. bandi wonɓe e maɓɓe duuɓi jeɗɗi meɗen wonni Naam. ha hande mi yaari ɗo bani adama bima tigani Naam. ha hande mi yaari goɗɗo no yara feere ara ko suwa ko ɗon ko suwa ko laminaki tan Naam. ha hande mi yaari ono jokkondiri e debbo fewndare Naam. min seede mum ko yeeɗo portogala saka cuudamo natta o waawo Naam. ko ñamata toon so natma ɓe wondi ɓe ñaami o ñamata Naam. sa waɗanimo diwo jomum sappo yara yalluta kanko sappo ƴette kadima makko soja ko yerda ko makko no ñalli Naam. o wali min bukkinta clavi e ɓottite ɗon 100 franc wattata kadima makko koɓe woni ɓe ñamata o takata ko jomen Naam. kanko koko wadda ha o lefte koko ɗuɗɗon top Naam. sa firtino anani an ñanat ko maɗi Oui. sa jaɓɓike ko tumpanko makko maɗi Naam. sa ƴetti ko rottama ko maɗi Naam. kono nin paya ko noko ba Awa. o yennata ko marlata ko fiimata ko dorogota ko yanata feere meeɗa yiide ɗum wiɓe yeɗi meɗen wondi so yettikono ko yakata ɗum ɗannora mo yettiɗa yettere ko hunde woɓɓe nomo toŋe yo namɓe ɓen tambitoɓe mbaare ɓe kaalje daka ɓen ɓe on ɓe yitti ko feƴini tawala ka woni ɗumnala sisiyo han 80 kamene tawa ɗoɓɓar ko nammaduma ko taw sabarade Naam. ko ɓen ngaddiɗe kaalje daka ministre artiste ko ɗumɗo so waɗiyu accitani nokala kona kali accitani nokala kona kala ko ɗumɗo ɗon ko dangre walla okkide yaga ɗeni bakkene Amin, amin. endo numéro ko landoma ɗo numéro mo jonnama ɗo ko lobbatti lanni Awa, d'accord. Allah wonde won wonde tampene nde yo Allah naga wata Allah tampingal nakala Amin. Amin. Merci beaucoup, Maman Lapo. On va continuer toujours sur les 624 97 17. Allô, Diara Magoy. Allô? alors sara On Diara ma inde mon compte no dum men. rawata ko saba ko jommi madame Diallo Way sawratu madan Diallo, petano wi ma ko toli. merci on ko ke non ton topi Naam. la wattidi e moƴƴa non goɗɗo maɓɓe ɓe no foti Naam. yewirkele ɗo moƴƴa non Aw. Merci. Aw, merci beaucoup. Ke fota. Ouais, jettay goto ɗo e wadde gallol sakkitorol ngol e nder o émission men labe tumbo jemma beta o jarama koy. Oui. Allo? Oui, kombe konto. On jarama ko Ceerno Souleymane Tata. Ceerno Souleymane Tata beta no wima ko toli. Merci beaucoup. Miɗo weltani ɗon tonton ni paraya min ni Naam. tonton ni para mi fagara jollamɓe ɗon e yewto seeɗa. Naam, hinoma hinoɓe. Assalamu alaikum. Alay koye salam koto ɓukta on jarama. On jarama Ceerno Souleymane. Dala toon. Jawtu yadala. Ko jaɓɓigi moom ɗeɗɗiraɓe ceerno ma ka bofta. Ah, d'accord. Ok. Kanene No mi andi. On jarama. kono tonton mi ko ngala ɗum andade on nawa mi fale on waɗange gonɗon nawa o. Nar hawa dak. ay ɗum nade so ɓe sigi elfirti ha yo waɗu o jaɓaɗi waɗane moy ko nde wonde. Ok. Nawa. No, mi andi nar hawa ko mami programme mo. Do andi nar hawa. Bord dans la rive de Grand Niger, de la brise nocturne caresse bien les larmes. Je découvre le petit hôtel Narawa. Narawa, tu m'as nourri. Narawa, tu m'as souri. Chambre douceur, ambiance sereine. Y côtoie hospitalité panafricaine. Dans cette maison où le client est roi, je me sens naturellement chez moi. Narawa, tu m'as séduit. Narawa, je te remercie. Oh, Oui, c'est la radio qui innove et c'est la radio qui s'impose. Merci pour ton salon. Merci l'abbé. Merci Guinée. Merci Afrique. Merci Europe. Merci Asie.
tanto mek mi anda ko mbaaji wonɗum marɗon ko biiɗita noon wonɓen e jentade ɓen e artiste ɓe fewniɓe fewndo hannde ɓen ɓayray a innayi jamanu no mari ŋakkereji moolanaɗi e génération o buy e maɓɓe fewndo ko sara fewndide o komi haalanta sukaɓe ma komi haalanta jamma on fewnoɗo ɗen ko ɓurtugol tampugol o martabay sukaɓe ɓen jokkuɓe ɗum ɗo ɓen mi torotoɓe yoɓe ƴettu o musique ɓe woni wadde ɗo ɗe fi o martaba ɓe waɗa sooɓe ɓe anda ko ligge ko ɗo ɓe duwa wurde ɓe wurna yimɓe goo si tawi hande les grandes vedettes woni Europe woni hay e pays ji wonɗi takko men ɗo ɗi no immade jonna mbuuɗi dongal million ji wallite wono wonɓe torade wallite wono wonɓe jokkuɓe ɗum ɗon o fof ko ɓayi ɓe heɓude ko jama ono walli ɓe ha ɓe heɓi ko ɓe heɓi ko mi toroto jama o watta ɓe néglige ɓe watta won añamɓe par ce que si mi wallima a waway wallude goɗɗo kono si mi wallanima a heɓani doole fi no waɗira goɗɗum a wawata wallude hay goto par ce que haɗa ina jindi no wallira hoorema donc musique et football ko andan ɗo hoorema ko piiji okkayɗi jawle des milliards et des milliards kono aussi ɓe heeɓi ko walla ɓe ko ɗum mi toroto jama o yo wallito sukaɓe no fi o martaba min heɓira doole ko jama o wallata goto tun wawata fus ɓay no mi yimirno ñande go mi yimno e gimol hondu wotuɗum torotata hayre ɓulle kono woniri tonto mi anda kono ɓeyde toon ɗo yo kañum piyano on homban en émission o mi anda siɗo mari ɓeytono ɓay sonna mon ni pellet o ɗanaki eɗo mari gueɗal to wonɗo e gollude ni on kadi ɗanaki buyi ɗanaki mi anda ko mbiyroto ɗon ɗo ɗo on kañum piyano on e guitare ɗon hombande émission o min komi haalanta mo kala mbiɗo weltani ɓe gon ɓay wela fi wondugol artiste yo wondu e ɓeygu makko ɓuri duuɓi noga yara ɓe haɓani mbiɗo weltanimo ɓay ko wonani jaɓi so nanananolam o jaɓanimmi min haɓayno haray ko ni se wonayno mbiɗo weltanimo fota hande ɓiɓɓe amen ɓen janɗi ko oɗo woni toso ko donc Ismaïla donc mbiɗo weltani Allah mbiɗo weltani esiraɓe hen ɓay ko wallinmi ha ɓeyga jooɗi mbeɗe dankade ɓiɓɓe amen ɓe wela fi artiste ka yaari wo hare no yiɗa ka artiste ka yaari wo hare haalaji ɗi fof no haale hoore makko woni gonga woni fenande a nana e woɓɓe no inna ara nonne mi ara mi tawa woɓɓe no haala min mbiɗo anndi Big Para ko minen wonduno ni e ni lanno noon tiɗa anndi Big Para mi yewɗano min iɗa anndi Big Para mbiɗo anndimo kam hay hanke yaari ko minen wonduno ara noon ko min ara mi dari yeeso donc ɗum ɗo o fof miɗen feƴƴina ɗum ɗo o fof andiri pour te dire yimɓe goo aray fena piiji fi waddigol lan e ɓey gon ko min ñaminaynomo ko min fijiraynomo wiytu sala wi heureusement ɓe gon no faami o faami ɗum ɗon o fof o wakkilike ɗum ɗon fof sapo aya mbiɗo weltani jama lagine mbiɗo wattani jama Fouta fi honno par ce que wano pita duuɓi ɗuuɗuɗi mbiɗo yahi no jour pita kawtede min noon mi wonno sabu weldigal hakkude sukaɓe pita e sukaɓe laɓe par ce que e saayi hari no haalede yimɓe waddodira sukaɓe pita e sukaɓe laɓe kono ɗum ɗo o fof feƴƴuno par ce que ɓe yahino fiɗigol pita o sukaɓe pita ɓe wernaynomen pita to tonto mi anda o gueɗal men ɗo mi faalete kanko tigi o ƴetta micro o yewta en est ce que imo faala naam on wata moto ko honɗum o newatde ni si tawi no tonto Big Para ba o newni ɗo e wadde gallol sakkitorol ngol awa way
Ismail, s'il vous plaît, haray public ko humpa mama deza haray bu humpa mama Ismail abata to micro no Ismail ajarama ko dubi jeli woni ko jogita la mari 15 ans dubi sappo e joni kon don day wadde fewdo sayi do nini la jangude ke classe on bonda la wadde 9e 9e oui mais anda fewdo do so tawi hida fala lontade babbe ma pike ko ono woni jildude ko ono woni yaadude mais anda so tawi da fala be lontade fi wata giggol babbe ma mulu wata giggol babbe ma may min ni taw ɗum no tawa ala e hoore am ko janngugol ngol taw mi faala si mi lanni noon janngude on tuma mi ndaara si mi jokkay golle baabe ŋaande on tuma mi ndaarsin jokkay golle go mi annda haray gorel ma ɓen no jentima ko goreɓe wa koɓe faaɗa hewrade ni jentiɓe makka cuuɗi no waali ka cuuɗi no heɗima an Ismaila la ñiwro goreɓe amen fof ɓe woni ɓe jangidude ɓe kay kolla men fof la ñiwroɓe noon merci beaucoup Ismaila mais voilà, tonton Mick Paraya, c'est la radio qui fait la différence toujours. C'est la radio meilleure. Beta FM qui n'est 97.5 FM. On a Galol, Sakitorongol, radio Beta FM qui n'est. Non, mi wayna ton déjà, haray ko rowel tan de alzum koné, haray ko kanko wonane ka page Facebook to, haray page sirma, page radio, haray kanko wonane to, haray pasikante ka verdare futa wel tan to, mamadali garambe kanko sonna makko. Basikate kanko sonna mako tonton Mick Paraya kambe egenal mabbe on pa Thierno Amadou ka réalisation kañum Ali Bari elaka bawalaji to haray tonton Mick Paraya ba kallol sakkitorongol haray mi wiyo adenen à partir de 14h pour votre émission préférée aussi Salakou Yagal sur Plaisatu Pisangal tonton Mick
kokoga Jukita mangai mana kokoga Sibijuki mamiru iduba Sibijuki mamiru holiba Bebeta, beta keper, y bebeta kayaru. Merci tonton. Merci. Ok. C'est bon, là. Ok. Merci. Merci. Tonton. Non. Baik ko di lang ko mi tawete ande ile. Merci, Mr. Madame, merci. Voilà. Merci tonton. Ok. Demain inchallah. Ok, Inch'Allah. Abana ni ko de ka. Et vous, il dit pour nous là. Voilà. Yeah. Bye bye. Bonne nuit. Yeah. Yeah. Fabe. Violation de cameraman yede dige. Dani on the gatela. Photo bengo. Ko ko mo di